Min nana mi jamu cede amma bo mi wodi bernde. Min nana mi jamu cede. Nana mi jamu cede. Nana mi jamu cede. Amma bo mi wodi bernde. Nana mi jamu cede amma bo mi wodi bernde. Min nana mi jamu cede. Amma bo mi babalade. To assalamu alaikum wa rahmatullah derɗiraɓe barkanten famen ha lesɗe duniyaru fuu on kofnama on beltanama sanne ɗum min mo moɗon Nuru Pullo mo anduɗon eɗaɗo mirawam jiyeteɗo mon andi goto daga Allah bertuwa e gam man daga Allah taski wurtini gimol yettugol ha gimol on ɗon nana waɗi duniyaru be zamanu ha TikTok yimu haɓe nanaje toy nana mi jawmu cede amma bo mi wodi bernde. Yawwa ɗo mo nani fu andi gimol man inchallah e gam man min ɗo taskiti vidéo man kulni ɗum inchallah ɗum wurtan balɗe ɗo yettugol hay to nani kulni ɗum wato ceede man jiyatto ɓuuri sembe gam man fu gam on laara on holtina guite e gam man komin yiɗi be mon daga Allah ɗo mari chaine mako officiel ɗo waɗi daga Allah officiel gam man on yawon abona bako sorti vidéo man gam ta kumpa wara on heɓa on yiya nouveauté ji man inchallah nouveauté man ngol min sakkinan ngol nder balɗe ɗo amma on laara seɗɗa nder sériyaji no en ɗo waɗa tournage man noon andi woodi ko ɗo wara gam man to on laari on holtina guite boɗɗum on yawon abona ha daga Allah officiel ha YouTube on dilla ha TikTok mako on abona on dilla ha Facebook mako e mi wiyata dans toutes les plateformes ton yayi on tawan daga Allah officiel gam man on yawon abona derɗiraɓe gam kanjum on yarata kuuɗe amin man yeeso ga on holtine guite laare boɗɗum. Derɗiraɓe na on heɓi woodi kon laari kadi na on confirme ko woodi ko ɗo wara gam man daga Allah to ɗo mari wolde ɗo woodi ko a yeccata fanen ma To ko wiyeni pat Alhaji Nuru Pullo timmini golde komi wiyatama noon pat Nuru Pullo RTV min yetti mon be soutien je on ɗo souteni amin gam majum min yetti mon ko ɗuuɗa min ɗo reni fayinta soutien mon je jotta hamin laara kadi noy kuuɗe amin avancina to e en passant daga Allah il faut que a yetta bo himɓe je hawti dedey suklanima dedey tournage majum ɗo min laari aɗon no be himɓe jamande min fu mi yalɗiri babal man ɗo to ɓe nde ɓe noon a jarama nde andi wari wallitima ɗo sey a yetta e duniyaru fu yiya seeda anda to hami fuɗɗa yettugo d' abord mi fuɗɗira be may giɗam taw Nuru Pullo mi yetti sosai on watini am juuɗe dow kuuɗeji alhamdulillah mi yetti Allah machallah Alhaji El Arabi ko wiyeni wala amma inchallah woodi taskaraji Alhaji El Arabi amma ɗum surprise on miɗo de'itita on seeto kuuɗeji amin timmi mi yetti Mamadou Darata amin Mamadou Mouhtar mi yetti sosai Mamadou Darata waɗini amin juuɗe ha kuuɗe be cameraman amin Mus Digital mi yetti sosai to jamaje may ɗuuɗi min fotai min limtida Nuru Pullo min yetti be luttuɓe kala ɓe nanay inde maɓɓe fuu min yetti sosai gam man ko ɓe nanay inde maɓɓe na holli ha dedey tournage ɗo min laari ɓe fu maɓɓe kadi hatton majum inchallah on yettama on beltanama sanne gam man yahi abonné ha chaîne daga Allah officiel.